Hokkere fulfulde kode radio international abuja heɗitoɓe nangoy jama'are assalamu alaikum barka meɗen kikkiɗe hande barka meɗen fottuki nder taskaramji ɗimin taskani on jemmare nde inde an ibrahim ramadake salminto e hoɗanki on laɓangal taskaramji amin ɗi jemmare nde on mbawai heɗitakimin dow facebook kode radio hautande e kode media ɗum on mbawai heɓukimin ha dow matotiral amin ngal internet www.kode.net sai channel youtube amin kode tv inde an ibrahim ramadake salminto e hoɗanki on laɓangal taskaramji amin ɗi jamdi jowe tati wakkatire abuja lamorde leydi nigeria jamdi jowe ɗiɗi wakkatire gmt aran da ko heɓa nder kubaruji duniyaru. Wondu hitordu e Nigeria hokki umrore ɗum yawa yo hokki ardiɗo mi yetti Allah kawtal hore mo moftal leydi bello boɗejo kawtal lesɗe sahel tumi ardiɓe kawte lesɗe yebre afrika hirnare malla ECOWAS itefuki jiɓuki lamar rento leydi Niger wongol jaylol e Israila hokki habaru wiide leydi Iran ɓuri sembe Israila sutotira e mayri ha yaki konu joni sai mo'itinon jonde gam nanki kubaruji ɗin ɗifumaji. Wondu hitordu nayabru wondu abuja les hitordu mobgal leydi wondu mai tama marndu lamba no gas'i nayi umri ɗum yawa yo fuki bello boɗejo ardiɗo mi yetti Allah kawtal hore barista robert o atabo san daraniɗo boɗejo on tefi haje yo fuki bello boɗejo on yeso hitordu ndun ɓawo jomu sudu malla dada sare boɗejo on hajiya hawa muhammed nastini wullandu yeso hitordu ndun gila nyalde jowenayi lewru sappo e ɗiɗaɓru ndu disamba ni boɗejo woni jungo jami'en rento Nigeria ɓawo lurral wongal nastungal hakkunde goɗɗo sojajo Nigeria e woɓɓe wainaɓe laamu Nigeria hokki hoftinde golle nyalde kirsimet laamu Nigeria ɗum andini nyalde alarba no gas'i jowi imisa no gas'i jowe go'o lewru sappo e ɗiɗaɓru laato nyalande hoftinde gam seyo kirsimat ɗum ummatore masihanko'en lesdi ndin waɗata ministajo haskilanta nder lesdi Nigeria Olubunmi Tunji Ojo andini ka nder wonde andinore de bindanowo gollirde nden Magdalene Ajani wurtini nyalde altine kawtal lesɗe sahel kawtuɗe Burkina Faso Mali e Niger tumi lesdi Faranci hautande e woɓɓe ardiɓe lesɗe yebre hirnade Afrika ECOWAS itefa jiɓuki leydi Niger gam non kawtal lesɗe ɗen mbi'i taski konyanko'en soja en maɓɓe gam taskanaki kala tefoɓe jiɓuki leydi ndin nder balɗe ɗeni laamu leydi Niger tumi Nigeria e wallitaki wakkiɓe malfe gam jiɓuki rento lesdi ndin tume de law Nigeria ndin yeddi wattini ɗe totoni on woytu kubaruji ɗi ɗo warana on iga kode radio e tv international abuja jaylol marib tappetengol e lesdi Israila hokki habaru wigo leydi Iran e mari sembe rento e sembe konyanko'en
leydi ndin nden jaylol ngol wi'i leydi israila wala sembe ɗum sutotirta iran honotira. kubaruwol ngol ɓesdi wiki iran ɗum lesdi mawdi marndi sembe marndi balmi konu ko ɗuɗi nden sembe risku mari yawti sembe israila ngam non iraniyanko'en na ɗum kanuɓe ɗum seka honukiɓe der koyɗum. horejo jawleru majalisaru mofgal lesɗe windere un antonio guterres noddi israila darna piyanɗe ɗe yarata der lesdi syria ngam ɗum huluki gotaku lesdi ndin. horejo majalisaru mofgal lesɗe windere on tefi israila ndin lora dow narral ngal ɗum narri der hitande 1994. derol kubaruji amin ɗi jemmare nde wonɗon dow darnde editajo amin mo jemmare nde ahmed arab abubakar azare min ibrahim ramadake janguɗo kubaruji ɗin passiriɗi wiyami on keɗite taskaram. to joni bo min pitana e taskaramji amin fotoji ɗi jemmare nde. iga ton diwal kebbi wakilijo amin mo diwal kebbi malami baguɗo hautanimin rufotowol dow no gomnajo diwal ngal alhaji idris kauran gondu omti lamar deddattiral alqur'ana jande alqur'ana seninde e diwal ngal. ra malami baguɗu i rufotowol ngol iga berniwol kebbi. gwamnajo on waɗi lamar omtugo fuɗɗugo taskaram kanka jande alqur'ana arati ko muɗum hakkunde jihaji najeriya fuka muɗum taskaram kan en lati kanka wonta ka 37 gaɗaka e lesdi najeriya. ɗum ɗon taskana wigo kala bawɗo jande alqur'ana fuu kala jihaji fuu lildu ha wakilije muɗum yago e taskaram kan en jihaji najeriya fuu ni lildu wakile muɗum bawɓe jande alqur'ana kastaɓe nden bo nasta e taskaram kan malla bo arati ko gon en ngam heɓa moye latoto wato jakardi wakkati lamargal en ni gwamna idris kauran gandu o loddi dow ummatoje najeriya to ɓe goni fu julɓe ɓe teddina jande alqur'ana wigo nufu waɗugo taskaram kanka arati ko jande alqur'ana ka lesdi najeriya ka waɗama ni ngam nufo wigo ɗum sembiɗina jokke yago to sukaɓe famarɓe e mawɓe fuu anda wigo jande alqur'ana ɗum goɗɗum kimmiɗum sanne sanne ngam majum maji haaji lesdi najeriya woyla fombina e hirna fama e koto fu ja najeriya lildohi wato wakile muɗum ngam yalira taskaram kan en nder laatiɓe yaliri taskaram kan hoɓɓe mawɓe hawti wato sultan mo sokoto lamiɗo julɓe mo najeriya sa'adu aboubacar tataɓo hawtade shehu borno elkanemi hawtade ma e lamiɓe argungu zuru yawuri e gwandu ɓe funiɓe jaliri nden modiɓɓe tedduɓe ga lesɗe feere feere fama e ɗo najeriya hawtade jihaji feere feere waylare lesdi najeriya yaliri ngam tabbitina ɗum heeɓi nasaraku doggingo taskaram kan en ka arati ko fondo jande alqur'ana mawka ka wato yebre 39 e ɗo lesdi najeriya. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. nini ɗum yehi yeeso wato darugo iri ko fuɗɗira wakkati ɗum fuɗɗi taskaram kan en obo ɗum omtika ɓawo du'ayre waɗama ɗum fuɗɗi jango jande alqur'ana nden bo derke'en ɗuɓɓe ni wagare yaliri wato moɓre ɗen nde jangugo jande alqur'ana ngam heɓugo nasaraku amma ɗum foɗi hakkilo kala modiɓɓe ɓen ketoɓe gaɗa adilaku ngam ɗum tabbitina arati ko gonɗen waɗama dow adilaku hana e ñoƴƴugo goɗɗo
radio gonɗen ni kango wonta bo capanɗe tati e jeenayi e ɗo Najeriya. Nden bo jiha Kebbi wato hikka kan hocci teddene doggingo taskaram kanɗen daga illani kala sangeje tiggama. Nden bo fiyetoɓe wato laatiɓe kan hakkilanta a rati ko gonɗen e bo fukaraɓe ko to e Najeriya surgama. Nden bo ɓe jaliri ɓe kewi wato birni Kebbi ɗum doggini taskaran kanɗen to ɗum waɗata kani kan woni jangirde fasahaku kimiyaku ɗum jiha Kebbi waziri Umaru Polytechnic ɗon e birni Kebbi ɗon taskaran kanɗen waɗate. Nden bo jangoɓe alqur'ana kastaɓe ɗuma e ɗon hawti e birni Kebbi ngam ɗum dara taskaran kanɗen ɗon doggine to yottinte ni ñande 27 wato lewru Disamba hikka. Nden ɗum wata lamar mangal ɗum dara moynon heɓi nasaraku ɗum bo wultina laatiɗo kan woni gaari hawtade bo gaari wecco worɓe e rewɓe ɗum anda moynon ɓuri wawugo jande alqur'ana e ga hijib wato 30 jeego'o e bo laso hawtade e 10 fama e 2 ngam ɗum heɓa moynon hani laato yeeso kewtol gonɗon Abubakar Malam Bagudo diga ɗo jiha Kebbi. taskaramji ɗimin taskani on jemmare nde aran da taskaram ɓamtare domri taskaram ka rediyo RP fulfulde taski min gaddanta on igaɗo kode rediyo international Abuja. ga e sengo worgo Sénégal rewɓe ɓe ina dari langa e golludi ɗo e nder commune bo Mampatim diwal Kolda worgo Sénégal rewɓe ɓe keeɓi yuɓɓinanede guese jaajba ɗo ɓe ndemata ñamanteji kewɗi ɗum wonaniɓe nafoore mawdi sabu usti caɗele maɓɓi no ɓe rewɓe ɓe tawɗen e nder bangueso ceedori ɗum ni ko weltare sabu ko min ponno yaade jawɓe min jaaha Mampari min duggoya Allah walli min e min keeɓi ɗum ɓattima ha e ley koyɗe amin ɗo kam ko yettere Allah ko weltare buy e nder forosé. An ko holko kewɗa ɗo remdi? O ko kanje follere patansi e guile min tenen jam tenen onon one ko tenen oyo on ko tenen onon gam madi rewɓe ɗo fof ɓe tenen tan mbiɗe wona tenen tan ko inde ɗe hawti golle amen ɗe wona weltare mbar golle ɗe musani demal sahaɓe mbiye no muusi e debbo musani e mon musani ɓay ko koye amen min ɗaɓɓanta neɗɗo si ɗaɓɓana hoore mum ɓandu musara heɓan nafoore mum nde. Mi salminima. inde yettode Jabu Kebe sengo sarden ɗo min rewɓe ɓe kam hatta ala ko min kaali sabu sengo mafeji kabirro wani ha hikka amin coodayani jawɓe min coodayani Mamparin fuɗɗi follere kanje jakaruje kani sala patance gila guwana ɗum fof ko min ɓogga min naɓa min tuma min giwara galleji amen min gara min tawa mbalkaji ɗe kewi ndiyam min dosa man parsoñ amen koy ha ɓuuɓa min jaaha min koota basen jiɗi kewa tem ndiyam min ñammina he worɓe amen min ñammina he ɓiɓɓe amen. ina heewi wonde caɗele remoɓe keɓal ndiyam e timmal kono e baɗo guesa ɗum sakkanama feere. Mamadou Demba Balde ko karallo gardinaɗo guesa ba. Bon kaɗo mbalka ujunaje 3 litre o naɓata ndiyam ɗam ko direct immiro mini forage to ari ka mbalka ɗo à partir de 8 heures nangue yalti roɓe forage o a uddi contact o ndiyam e jikko ha 17 heures mbalka hoɗon golle makko ba gueso ba hectare uji ɗiɗi laati ko e ballal gollediɓe iwɓe leyɗe Europe tawi foof noon ko e darde maire mo Mampatim Amadou Nafaya Diallo. mairie o no dari kañum kadi pour walla rewɓe par ce que hande si a walli debbo e nder Fuladu woni a walli galle o par ce que rewɓe jogui sukaɓe cukalel si wulli ko nene mum yaata donc vraiment meɗen étoffi muɗum meɗen tori noon kadi ballal laamu ngu e projet ji wonɗi e nder Sénégal e caggal leydi kala wawɓe wallodirde e commune Mampatim pour ha min wawa fottinde caye amen ɗe jardin maraîchage ji ara vraiment meɗen tori ballal ɓe anda menen dal min fuɗɗima min hewti périmètre ji 5 si Allah jaɓi men wawi continuer chaque année min waɗa périmètre ji 2 ma 3 pour wawa wallude yimɓeɓe. ko bangueso darna ko e hitande ujune 2022 faade hande ko nafoore maire yiya hen no ɓeɗo rewɓe e worɓe ɓe tawɗen ɗo cetturi ɗum ni kono nde tawno gosoraɗo serata e lawdi eɓe eri laamu Sénégal nde ɓeydantaɓe mbawkaji maɓɓe. Oumar Mamadou Sow iwtuɗo Kolda worgo Sénégal e reefi. To RP fulfulde on jarama e taskaram ɓamtare donri to toni on woytu taskaramji ɗi ɗo warana on iga kode radio international Abuja. Joni min gaddanay on taskaram andal ɗum gurdam hawtande e Ahmed Sukairajo Kamaru. Ahmed to a taski bisimilla.
Kode Radio International ko wolwata e dow meton 31 ko won Abuja lamorde lesdi Nigeria waddanta on taskaram andal ɗum gurdam. nder ɗon taskaram ɗum hande emin gonde ɓe Modibbo Abdullahi Sew o yari shobbal a sottira kadurgol ko wonte ɗo jiha Bauchi. Gamyuki Abdullahi Okorijo mo wowli dow ko ɓe mani alfalu alki bacci yaake suudu jangirde. Min ƴamimo ngole noddol gaɗanta ɓurna bandiraɓe gamyuki mo Allah okke sukaɓe fu hendaɓe gamyuki nastini woɓɓe suudu jangirde. Abdullahi jabake suudu Kode Radio International boni hen e wodi noddol ay joni ta fami durgol ngol ma bacci fulɓe ɓen ɗi durata na bacci ha ɓen hoccoyta joni mo nagge 50 sa hocca ɓingel kaɗo ya hangel duranta o ɓiɗɗo muɗum i taw hon ko o siriyo o ya nder gari hanko ɓiɗɗo makko artimo yehi o wima durgol ayra joni ɗo fulɓe ƴoole fulɓe Jos ɗo daga wojje ɓukur fanni hirna har ɓokos raɓɓe ɗon joni ɓe indini idu ɗume ɓe indini haaɓe ɓen ɓe arti haaɓe ɓen hippitaki haɓe kocca ɓiɓɓe haaɓe ɓen durana ɓe hamɓe ɓe kocca ɓiɓɓe maɓɓe ɓe gaɗa ɓe jangille haɓɓe ɗon bo joni hamɓe goni joni to ni leydi Jos ni joni to pullo na ko watta o wadata e muɗum nder gomnati yawwa to sabo e majjum joni ɓiɓɓe fulɓe naaɓe duray humo giiɗa i tokki nagge to o mawɗo o yaari daga shekara 30 yaaki 40 kanko giyata e waada ina idi i bashi haaɓe amma sukaɓe ɓe hen kowa kawai kokari muɗum sooda machine maggo ya gari yara shayi nyama kusel to ay ɓe garti hamɓe goni haaɓe nyamay ɓe ɗi ko sai ko kadi to wari goɗɗum heɓi goɗɗum ko fottida suka pullo to nangama to sai nokka ceede ɗuɗɗe yarana jooɗiɓe nder ɗowdi gaɗa ka nyamki nayi ɗi an baba ɗo hon a waɗaɓe e jangirde ahan hankali maɗa waltaki ay siwtare wala to joni ko noddaymi babiraɓe fulɓe sukaɓe mawɓe to shalake to hocca famarɓe ɓiɓɓe maɓɓe waɗa ɓe jangille yi'ay bo ko wayliti yi'ay bo ko laaɓi wato sabo e majjum noddol ngol gaɗanaymi fulɓe wonɗo a woodi ɓiɓɓe nayo a hoccay ɓiɓɓe ɗiɗo gaɗaɓe jangirde ɗiɗo to ɓe duray ɓe dura to ɓe durata iɓe ɗo hon durayɓe hoccoy ɓiɓɓe ha ɓe dura an say ɓe balluma ngal wuro ngal ɓe gi'ano ɗi lalori durayɓe ɓen i dura to sabo e majjum goɗɗo ma a yiyay ɓiɓɓe ɓen ɓe jaari wajen 10 e goɗɗum rewɓe e worɓe amma o waɗaɓe jangirde to joni ɗum warti bo jangille ɗen ɗe koyi fulɓe ɓangol salori ɗume woni ɓangol salori ta yi pullo e ɓanga joni to o hocca e fawuro makko ngo fuu o yaha o resango bange on to o yahata o resango hakkunde woɓɓe o yahata o resango fulɓe fa kawti joni to amma nda en jooɗoto no on heɓa nattuɗo gomnati to ɗon to on hawti en jooɗi ɗo on heɓa kocce wayɗo jangille wadda jangirde waddana fulɓe ay ɓikkoye maɓɓe koye ɗawtoto ko an ta mawni a yiya a ɓuri jande nden bo a daɗinde ko nde daɗima to ɓikkoye maɗa say natta janga to min noddol ngol gaɗanaymi fulɓe joni to giiɗa fulɓe fu joni a tawa ɓe kawriti eɓe ɗuuɗi ɓaŋoɓe ɓen ma sayni na'i dilla ceeɗowa garta sayni na'i dilla ceeɗowa garta woɓɓe ɗo e wuro to ɓen ɗon jooɗiɓe wuro gonga Allah waɗa ɓe jangille to waɗiɓe e jangille ñande go on nodda e gomnati wara waɗa jangirde nden ma e ɗon ɗum nde hakkunde gure ɗe nana i yehi en tawoy jangille ay fulɓe en ɗawtake kadi bo en moƴƴinani ko'e meɗen Mi fuɗɗiri e bismi
ta on gejjite on ɗon gondi e taskaram andal ɗum gurdam diga ɗo suudu Kode Radio International ko won Abuja. Jonta kam taskaran ɗum fa'a yeeso bani ewa onon ɓen kuwayɓe ɗo ɗum banda janguɗon mumni gite ɗen janguɗo on garay ɗo ne har arde oɗon min minon ma min gara ɗo ɗum min meta to minon joni nan jande nden nde yaadake nde daɗimin amma huda noon nde en ɗan heeɓi ko en heeɓi to en janga nde boɗejo en ɗan memi nde Allah yowwa to joni i yi'i nahuye mayre daga yi nahuye mayre bo to dole en daro waɗa ɓiɓɓe yeeso en anda no zaman maɓɓe wardata joni ɗum ma kama enen ɓe en giya zaman ɗum saati to yeeso na garoway ɗum en anda no ɗum wardanta ɓe dama ladduɗe de ama dama pullo bo den ladde andi pullo fa to wala ladde to wala korara dama nayi den ladde ɗi goni to ladduɗe de ama to dartoɗa joni ta wodi nagge 50 ɗo leydi Bauchi nge wartanima tashin hankali on shendida ɓe gese ɗen ɗon bo remoɓe ɓen goɗɗo ma na andu ma no remirta ma sai wara waɗa gesa kan goɗɗo ma so'oytako ma remaka o sukka lawol o wara o wiya nagge to mema bo na o remu o ɗala gene ɗen raɗɗe gene ho nyamdunayi amma nagge fota mema ɗe ta memi a yoɓay dama o wara o tiggi gese ngel ɗon ngin fulɓe mema ngel yoɓamo to sabo ino hon yeeso anda no durgol wardata dama bo e wodi hadisi biɗum ton ragare duniya tawata mardi to en darke dow mardi ndin ɗon tan en keɓa to burtortoɗen ragare ɗum waru fuɗɗi yiki ɗum ni hino wardata nayi wara yimɓe wara nayi ladduɗe bardama ton to ɗe goni ɗum ɓiɓɓe fulɓe kaɗiɗe a fota jaa biya a natta e ladde biya a duray a taway jaɓay ɓe ɗiraɓɓe ɗo ɓe bakki jamɗe ko ahan ko na'i maɗa to fulɓe to fuushi joni ay bonen huushi to ni a wi a darta to nagge tan ko suka maɗa jangata na wari nder gari yiɓe ceede sai wiya dama ngo wuro ngo a ko ba yi goɗɗo nder mota sai wiya o mana mihin to ahan waɗu no o waɗi mana gi'e ko bo ɓiɗɗo maɗa waɗi no o waɗa no o waɗi ɗum o heɓi ngan ɗo ngam mota ko o heɓi gon ɗo ngo wuro ko o heɓi ɗen ɗon ɗe ceede ko o heɓi ɗum laamu fulɓe ga Allah en hippito raara en heɓa laawi ɗi en tokki burtolli to en sukki ngol en tokka ngol to ngol sukkama en tokka ngol amma hoto yejjita e diina kadi an a janga bo ko ɗum an diina ɗum wala aɗon ni a darake caka an huɗata an ñamata to ɓiɓɓe fulɓe ga Allah mi waɗi noddo ngo'ol e dow babaji sukaɓe har yaki sukaɓe ɓen ma tunda raɓɓe ɗon minon min gaɗiɓe amin ila emin mbi'a ɓe jehe eɓe dogga emin mbi'a jehe eɓe dogga ɗon joni no gari finiri ma ko goɗɗo immoɓe immake ɓe gaɗi ko ɓe ñamata ɓe dilla e jangirde to ayi joni namana ɓe nani belɗum mayre nana min dooliɓe lay min doolaɓe har min ali dooluki on ketake taskaram andal ɗum gurdam diga ɗo Kode Radio International e tana modibbo Abdullahi sai o yari shebbal o sottora ka durgol gonɗo Bauchi min kam Ibrahim Muhammad Junguɗo diga diwal Bauchi yiyata on foften jam. joni sey moƴƴitinon jonde ngam min gaddana on gimi leloɓe leyɗe Afrika keɗite jam. Kode Radio International gallure Abuja lesdi Nigeria ngam fantinki e findinki bandiraɓe hulɓe nangowe Kode Radio. Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane. Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane. Inde Allah jomirawo fuɗɗiray mingol gimol jomirawo gaɗɗo leɗɗi waɗi kurɓe nder leñol. Kode Radio Abuja hulɓe nangowe nane. Jomirawo wawanan hande ma gammima. Kode Radio Abuja lelanay mi walliram. Salati
gan ɗowtore men on nani gannanki taskaranji hulhulde nangowe kode rediyo abuja wallahi on nanayi kode rediyo abuja hulɓe nangowe nane kubaruji nangowe kode rediyo on nanayi funo windare fini on nane bandiraɓe kode rediyo ngam hulɓe ɗum waɗa on nani en gettu jomirawo fulɓe yiwi kode rediyo abuja hulɓe nangowe nane noddi en bandiraɓe nangen kode rediyo ɗi wodi ɗawdal men pato nder ɗi wodi taskaranji ɗi ɓeydonta den to nder taskaranji famudinayi nder kode rediyo abuja hulɓe nangowe nane taskaran jamuɗum risku e nder kode rediyo taskaran tariha bifodiyo ma iɗon to nder taskaran suudu rewɓe e nder kode rediyo andal ɗum gurnda in taskaran kode rediyo abuja hulɓe nangowe nane taskaran mawɓe jango e nder kode rediyo adurgol e demat in taskaran kode rediyo kubaruji nder asawere e kode rediyo duniyaru siyasa taskaran kode rediyo abuja hulɓe nangowe nane taskaran sumpo e wodi nder kode rediyo ndehen e wodi taskaran koɗo kode rediyo e wodi taskaran kettinoɓe kode rediyo e wodi taskara kobli nder kode rediyo abuja hulɓe nangowe nane yimi hulɓe nangowe kode rediyo on nanayi ɗi in seɗɗan nder taskaranji kode rediyo joni haymi howna on tuɗo ɗum kode rediyo usman shehu usman allah foɗa yonkima kode rediyo abuja hulɓe nangowe nane ahmad arab abubakar azare mi hownima i umar aliyu manajajo kode rediyo modibbo ibrahim barkilladi akkuma idris usman kuwayɓe kode rediyo abuja hulɓe nangowe nane muhammad rufa'i marwa kamaru akkuma i awwal bobbo in kuwayɓe kode rediyo ibrahim muhammadu janguɗo bauchi akkuma yakubu aminu in kuwayɓe kode rediyo abuja hulɓe nangowe nane abdurrahman diɗaɗo umar jarumi i ahmad surajo in kuwayɓe kode rediyo usman yaya musa maiduguri akkuma i abubakar sa'ad kuwayɓe kode rediyo abuja hulɓe nangowe nane ayuba sarkin haƙuri lamiɗo munyal iro modake kuwayɓe kode rediyo jamila jimbrilla diggo akkuma i aisha isa in kuwayɓe kode rediyo abuja hulɓe nangowe nane awabuba mamenda i hawwaɗa hiru maraɗi i aisha jogol in kuwayɓe kode rediyo kode rediyo mi tori allah ɗawdanan mangu jomirawo fanna on dow na ley kode rediyo abuja hulɓe nangowe nane kode rediyo go hotel dey international leyɗe duniyaru inanga kode rediyo kamaru e ghana minanga kode rediyo chadi e niger minanga kode rediyo senegal maroko minanga kode rediyo egypt tunisia minanga kode rediyo kenya
faransa e china ɓe nanga kode rediyo italy america ɓe nanga kode rediyo kab leyɗe duniya ɓe nanga kode rediyo hakko nigeria wuro kode rediyo abuja hulɓe nangowe nane kode rediyo abuja hulɓe nangowe nane kode rediyo abuja hulɓe nangowe nane fuu ifu ɗo min gaddi ragare taskaramji ɗimin taskani on jemmare nde dow darnde sobiraɓe kuuɗe amɓe kode radio international abuja min ibrahim iromo dake foɗuɗo laɓagal taskaramji ɗi hin sey injiniyajo moƴƴitinɗo taskaramji ɗin jemmare nde ahmed arab aboubacar azare surguɗo en e moɗon woni ahmed arab aboubacar azare min ibrahim iromo dake mbiyami on mbalen jam.